Héritage. Héritage, ngam mbaawen faamde héritage, en duttitto e classe mo yimɓe tafnoo. Jooni en ngartata ko mbannoɗen ko. On paami holko woni classe, holno classe tafirte, holko woni e nder classe, en njii les attributs, en njii constructeur, en njii méthode aji. Donc, oɗon jogii classe timmuɗo. Classe oɗon mbaawi huutoraade ɗum, oɗon mbaawi tafde heen objet. Jooni, so tawii mi wii mon yon tafanam classe goɗɗo. Classe o taw ko classe mbiyeɗen ɗum ko étudiant. Jooni, ko adii fof, ko ɗon mbaɗa, ngadotoɗon wiyde ko classe étudiant, holko waɗata caractériser étudiant, c'est-à-dire yaltinde attribut ji njiɗɗon huutoraade ɗi. Oɗon nganndi étudiant en jogii innde. Voilà. En jogii yettoode, en jogii âge, kadi étudiant kadi ene waɗire caractérisé e ɗum ɗo mum, e numéro mum étudiant, en jogii numéro étudiant, ene daña note uji. Voilà, ɗeɗon geɗe fof, ce sont des attributs. Jooni, action ngaji mbawɗon waɗde heen, oɗon mbaawi wiide étudiant ene haala, voilà. Étudiant o, est-ce que o paasi? Étudiant o, est-ce que omo jogii bourse? Étudiant o, est-ce que koye parmi les meilleurs étudiants o jeyaa? Donc, ne heewi action ngaji keewɗi ɗi mbawɗon waɗde heen. Woni oɗon mbaawi tafde méthode aji ɗi mbelaɗon e nder classe étudiant o. Jooni, oɗo classe étudiant e oɗo classe humain, holko woni hakkunde majji? Holko mbawɗon ƴeewde geɗe moɗe ndendi? Classe étudiant o e classe humain o, won geɗe moɓe ndendi. Donc, so tawi on mbaawi faamde ɗeɗon geɗe, ma addan on faamde holko woni héritage. Donc, miijoɗe heen. En njiino classe humain. Donc, classe humain, en jogii caractéristique uji mum, les caractéristiques. En njiino classe humain, classe humain ne jogii won certaines de caractéristiques, won certaines attributs ji. Tawi en ƴeewi attribut nom o e prénom o e âge o, en njiɗi huutoraade ɗum e nder classe men étudiant o, parce que étudiant ne jogii innde, ne jogii yettoode, ne jogii duuɓi. Donc, mbele kadi en mbaɗa ɗi kadi définir e nder kadi classe men étudiant o, walla eɗen mbaawi huutoraade ko waɗanoo e nder classe humain o? Parce que, pourquoi? Parce que étudiant ko humain. Étudiant ko humain. Mais wonaa humain fof wonata étudiant. Donc, on njii ko heen ɗiɗo, heen ɗeɗo naamɗe poɗɗon naamndaade so tawi oɗon njiɗi anndude, oɗon njogii classe uji ɗiɗi, oɗon njiɗi anndude mbele ɗiɗo classe uji ɗiɗi oɗon mbaawi huutoraade héritage walla on mbaawaa. E on sahaa eɗen nganndi étudiant ko humain. Donc, mbiyon won geɗe mbaɗmi e classe humain o, so mi sohli ɗum, mi sohlaani wattude ɗum e nder classe étudiant o, kono mbiɗa waawi yahde huutoraade ɗum, mbiɗa waawi huutoraade ɗum, mbiɗa waawi ronde ɗum. Donc, classe am étudiant o ne waawi ronde ɗeɗon geɗe. Donc, ɗum woni héritage. Oɗon njogii classe uji ɗiɗi, ƴeewon e classe yumma o, holko mbaaw classe yumma, classe yumma o woni classe humain, e classe ɓiɗɗo o woni étudiant. Donc, classe ɓiɗɗo o woni étudiant o, holko waawi huutoraade e classe yumma o? Mon taw won e attribut ji oɗon mbaawi huutoraade ɗum, on cohlaani taftude ɗum e nder classe étudiant o. Won e certaines kadi méthode aji ɗi tafnoɗon toon, oɗon mbaawi huutoraade ɗum kadi, taw on cohlaani taftude ɗum e nder classe étudiant o. Ɗum nafoore mum ko holɗum? Nafoore mum ne heewi. Moƴƴe aduna kadi yaha, aɗa yaara yeeso, kono wonaa aɗa yaha, aɗa yaara caggal. Sa waɗi huunde, mbaɗirta ɗum ko ngam aɗa waawa huutoraade ɗum ñande wonde. Kono wona kay, a waɗi huunde, a perdi heen heure uji 3. Janngo kadi, aɗa ara, aɗa yiɗi waɗde goɗɗum kadi, ko tawde aɗa jogii ɗum. Kadi mbaɗta kadi heure uji 3 goɗɗi kadi ngam wattude ko joginɗa. Eyi, ɗum classe, ɗum woni programmation orientée objet, ari haɓaade. Mbiɗa jogii huunde ko tafmi, mi fewni, janngo so mbiɗa fewna huunde, mi ƴeewa ko pewnanmi ko, e ko pewnoomi ko, holko woni hakkunde mumen? Holko mbaawmi huutoraade e ko pewnoomi ko, ngam mi waawa yaarude yeeso? Donc, on paami nafoore héritage e programmation orientée objet. Ɗum noon, ɓaade on paami héritage e programmation orientée objet, heddi ko faamde holno tafirten classe, mbiyen oɗo classe ene rona classe yumma o. Jooni holno mbaɗirten ɗum? E holno kuutortoɗen oɗo classe ɓiɗɗo mo tafɗen, woni classe étudiant mo jogoɗen tafde o, holno mbaawirten huutoraade ɗum? Mon taw, no tafiranɗen objet ni, changeta haydara, changeta heen. Haydara changeta heen, mais ko yiɗde anndude tan ngartam ngonɗam e huutoraade héritage o. Onon oɗon mbaawi tafde ɗum, kadi ɗum kam mi haalanta mon holno fichier tafirte. Holno fichier tafirte, oɗon nganndi. Donc classe, mbaɗen classe mot clé classe. Classe men wiyetee ko étudiant. Ok. Classe étudiant o, so tawi classe étudiant o ko classe ɓiɗɗo, donc oɗon cohli waɗde, so tawi on mbindi classe étudiant o ɗo, oɗon cohli hollirde wonde ko kanko ko classe ɓiɗɗo. Classe yumma o ko classe humain. E on saha mbaɗon ni, mbaɗon deux parenthèses, mbaɗon nder heen classe humain o. Mbaɗon deux points. Passe. Donc, firti ko mbaɗɗen ko, ko holɗum? En tafi classe étudiant. Classe étudiant o noon ene rona classe humain o. Mais on njii ɗo jooni e classe humain o, en njii ngol ɗo diidol boɗowol, souligne rouge. Firti en jogii caɗeele, waɗi problème. Firti ko e fichier, ngonɗen ɗo ko e fichier étudiant. Fichier o annda classe humain. Donc, il faut mballoɗen, mbaɗen import, importen classe humain o ɗo. Il faut ngadden ɗo, loowen ɗo classe humain o. Loowde classe humain o e nder oɗo fichier étudiant.y firtaani eɗen mbaɗa copie coller classe o fof, eɗen mbaɗa ɗum ɗo. Alaa. Ɗum en njiin ɗum. Mbiyeten ko from, voilà, en njiin. Mbiyen humain, c'est-à-dire fichier humain o, mbaɗen import classe humain. Voilà, on njii jooni en ngalaa hay caɗeele goote. Yehi. Donc, so en mbii mot clé passe, so en mbaɗi ni, firti ko eɗen créa classe étudiant, tawi en kuutoraaki ɗum, mais enen noon njiɗɗen ko huutoraade. Ok. Bon, so njiɗi réglude problème pour affaire indentation ngaji, on ngarat haa ɗo tan mbaɗon entrée. Parce que PyCharm ene ƴoƴi, o adda curseur o wonat to foti wonde ɗo. Donc jooni, créen, ko holno créirten jooni constructeur? Parce que en créi classe, eɗen cohli créde ɗo classe étudiant o, eɗen cohli créde constructeur ngam mbaawen waɗde heen attribut ji classe étudiant. Voilà. Donc mbiɗen ko classe étudiant est caractérisé par innde mum, e yettoode mum, e duuɓi mum, e ɗeɗo geɗe o rendi e classe humain o, mais étudiant en jogii numéro étudiant, étudiant en jogii note mo heɓata. Donc, eɗen mbaawi tafde constructeur. Tafde constructeur, oɗon nganndi ko def, après mbaɗon init, e on sahaa yiya mot clé self oɗo. Ɗo en mbaɗat ɗo paramètre uji ɗi fof. Donc woni nom, prénom, âge, mbaɗen ɗo num étudiant, num étudiant, num étu, mbaɗen ɗo note. Ɗo joni en mbaɗi ɗo paramètre uji ɗum ɗo ɗi fof, attribut ji jiɗɗen ɗi fof, attribut ji classe mère o e attribut ji classe fille o, c'est-à-dire classe yumma o e classe ɓiɗɗo o. Mais ɗo il faut mbaɗon préciser, noddon classe, il faut noddon constructeur classe yumma o. Ɗum woni no mbaɗirton, on noddat classe o humain, mbaɗon point, mbaɗon init, on saha mbaɗon self, mbaɗon ɗo correct le wiyeteno ɗo, mbaɗen hen juste attribut ji classe mère o. Woni ko nom, prénom e âge. On jii. Donc sen garti ɗo, mbaɗen init ɗo, à partir ɗo mbaɗen init ɗo, ɗen mbawi wadde initialisde attribut ji classe ɓiɗɗo. Woni eɗen mbawi hutorade, oɗon gandi self ko nafata. Donc self waɗata ko référence objet o, self attribut num étudiant, mbiyen ɗum num étudiant, num éti égal num éti. Voilà. E mbiyen note, self note, self note égal à note. Ɗo joni en gayni constructeur mon. Joni constructeur men o en gayni ɗum. En créé classe étudiant. Classe étudiant o ene rona classe humain. E en créé hen constructeur. Ɗo fof on paami. Joni sen créé classe en gayni, heddi ko yimɓe kutoro oɗon classe. Donc kutorɗen classe oɗon. Garten koye, mi momta ɗum ɗo. Donc kutorɗen classe étudiant mo tafɗen o. Donc en garat ɗo, yimɓe ƴeewa holno tafirten objet classe étudiant. Donc mbiyen ɗum étudiant, walla mbiyen ni étudiant, étudiant sans, taw en mbaɗani hen S. Étudiant, après nodden classe étudiant o. Mais classe étudiant jogui constructeur. Il faut mbaɗen préciser paramètre uji mo jogui ɗi. Donc mbiɗen ko inde, mbiyen joni inde, mbiyen Diallo. E inde ɗum ko yettode makko, wala le nom. E yettode nde no, inde nde mbiyen Fadel. Âge eɗen mbawi ɗo jogui ko 42 ans. Numéro étudiant eɗen mbawi 1424, 1424. E note mo jogui eɗen mbawi ɗo jogui ko 16. Donc ƴeewen, en créé objet fut, en créé objet étudiant mo yettode mum ko Diallo, inde mum ko Fadel, âge mum ko 42 ans, e numéro étudiant makko, e note mo heɓi en mathématique par exemple. Ɗo joni etoɗen wadde print objet men étudiant o. Ƴeewen mbele wonko rokkata. Donc ɗo joni so tawi en exécuti code o, on jii eɗen jogui ɗo étudiant point étudiant, o créé objet taw adresse o ko oɗo numéro gonɗo o, adresse objet o. Firti ko en tafi objet. Joni gonɗen koye classe étudiant. Eɗen jiiɗi ballade inde nde. Eɗen gandi inde nde, inde attribut nom o woni koye classe humain. Firti ko e nder classe étudiant o, sa créé instance, comme classe étudiant kañum ene rona classe humain, firti ko aɗa wawi heɓde gueɗe gonɗe e classe humain ɗe fof. Aɗa wawi heɓde gueɗe gonɗe e classe étudiant o e gueɗe gonɗe e classe humain ɗe fof. Yeru, mbiyen ɗo joni objet étudiant o, Pointen, récupéren inde nde. Le prénom. Donc, sen exécuti programme men. Mo ji en affiche ɗo Fadel. En affiche ɗo Fadel. Sen essayi kadi ɗo, ngol ɗo, ƴeewaten ko récupérde classe numéro étudiant. Numéro étudiant, comme woni koye nder classe étudiant o, ɗum kadi watta caɗele. Eɗen mbawi exécuter programme o, on jii en affiche numéro étudiant. Donc firti, on paami holko woni héritage, holno tafirton classe héritage, holno tafirton classe taw ene rona classe goɗɗo, e holno kutortoɗon oɗon classe, e holno tafirton méthode keeriɗo o woni constructeur e nder classe ɓiɗɗo, woni classe fille. Donc, eɗen mbawi hande ɗo vidéo o, kadi ñande woni min jokkire, min mbat méthode uji goɗɗi, min créé des méthode taw koye classe fille o, taw koye classe ɓiɗɗo o. Ƴeewen holno mbawten hutorade ɗiɗon méthode aji.